Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. On calminaama, on njuuraama, moni kala innde mum e yettoode muɗum. Eyi, ken arɓe ɗo e ngoo ɗoo wuro wiyeteengo Simal, ko wuro Serraaɓe, caggal Fimela. Ngarɗen ɗo yiide kadi ñeeñaagal Allah, waliyu Allah laaɓɗo Ceerno Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Geɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma o waɗi ɗum ɗo. Ɗo ko njiiton ɗo ko ndiyam geeƴi. Ko ndiyam geeƴi woni ɗo. No ndaarɗen. So en ngari haa e popo holam ɗo, ma en taw ɗo woyndu ndi Cheikh Oumar Foutiyou Tall asno. En njii ndu ɗo woyndu, ko ndiyam mbelɗam woni ɗo, banndiraaɓe. Ndiyam mbelɗam woni ɗo. Woyndu ngannduɗen heen ko ma mbaɗa baagal, cefa. Kono ɗo ko pot ma tan ƴettata, ñeɗa. Banndiraaɓe, on njii ɗo e ɗo ne mbaadi. Kadi luggiɗaani, so tawii a ƴoogi ɗo, banndiraaɓe, ko ndiyam mbelɗam dañata, ndiyam laaɓɗam cer. Ɗam woni ɗo. Ɗum ɗo ko geɗe Cheikh Oumar Foutiyou Tall. E geɗe makko ɗe ngannduɗaa hoore ma, aɗa waawi yiilaade aduna fof, kala to njaaɗa ma taw ɗum toon. Waliyu Allah laaɓɗo cer o. On njii tan ɗum ɗo, banndiraaɓe juulɓe. On njii tan ɗum ɗo. Nani. Sara mum noon, banndiraaɓe, mahaama jama. Jama nan ɗon maha. Ni woni dow. Waɗaama laawol. Haa yettiima ɗo, banndiraaɓe. En njii ndu ɗo woyndu no waɗi oɗo geeƴi. Ndiyam tawat maaga haa dow. A waɗata ɓoggol cefa, haydara waɗata, banndiraaɓe.